من نام نقول كوني جنجال جورنا ده وتي نون خانك من دو لينتاني ان دو لينتاني بيرو كو en gandi wati no wadde den jeng wadde wonde den jeng ko wonde tekkul ha do haaj on rabangi den gonti e Abou Sor ni maboni e Aissata Malawsi ko tawi ko Abou o dukki en tan den den to mo rokkude kongo so Abou story ali ko na ko nyama juram ko yeto den tekken ko wonni maboni e wadde ceerna moti wadde konngol arta toon 15 tan heɗotoɓe en to téléphone aji 01 70 085 so ɗum ñoƴƴi tonngol joyi mami mbaw jeeyde yewtat nde walla to baŋnge Facebook ɓe nodda helle ɗigira ceerna moti tigi a jarama no feewi kadi teskoye mo mbaɗɗa o ko teskoye laaɓi cal Oumar Ly Jamil calminima min juurimama yewtere meɗen hannde yewtere meɗen seydi Dia yo mbimi yewtere meɗen hannde toɗɗi ko leñol meɗen ngol ene jogii e aada ko ɗaccudi tan haa neɗɗo maaya ɓe mawnina ɗum caggal muɗum tawa ko gollinoɗo ene golli leñol ngol mawnintaake e gurdam muɗum ko ma ɗaccee tan haa maaya holno yiyande ma e majjum seydi Dia hannde noon kam ko yallah suran tan ko jaajaɓe camaraɓe sosoɓe e taal hunde kam men o hawni tan gardi fof mi salmini bandiraɓe mi juurima ɗum neɗɗo fof kadi ɗo woni eno woniri e sahaa mo woni eyyi ɗum ɗo de ko ɗum rafi mawɗo e nder leñol meɗen min kam mi meeɗa yaadude ɗum gila dawaday par ce que neɗɗo sa yiɗi mawninde neɗɗo mawninmo gila no wuuri o anda ko ligginoo ko hunde naftore leñol ngol e jamunuuji kala garɗo tawa ɗum wayno deftere ni walla alluwal garɗo kala jannga heen kono noon wonaa jooɗaade haa neɗɗo o maaya o haalano e makko haaju hay saa hoore makko a salmintaamo a teddintaamo anndaa ɗo jibina anndaa ɗo mawni anndaa ko liggi anndaa ko woñi haa ñalawma mo rutte joomi ko ngara mbiyaala mawninamo ɗum wayi kono ƴamal gungu eyi wodayi gungu ko wiide yo walle cuddiiɗo kono wonaa ko goɗeejo walla ko ɓaleejo ɗum kam wodanaa ko ɗum woni ko leñol ngol waɗata ko ɗum noon min mi yaadaani heen par ce que geɗe keewɗe nana ndeer ene waawi geɗe baɗeteeɗe e ndeer inñal ene waawi wonaande loo joomum bon to banngal kabri muɗum eyi wan noon geɗe keewɗe eno kawra heen geɗe keewɗe no kaalee heen geɗe keewɗe no liggee heen ko fotaani liggeede neɗɗo o noon jeeyimo gila no wuuri o annda yiyam ko wawno wadde fof sono heewi ene famɗi o ɓeyda kono wonaa woppude haa joomum to joomum ngaraa mbiya aɗa mawnina joomum anndaa ɗo jinnaaɗo mum ñallat anndaa to ɓiy mum ñallat anndaa tan ñallat kadi wontana hay lor ɓesngu makko keddinoongu caggal wan noon yimɓe ɓe ngarat won heen fof ara yetto eno mawninireeji woni kadi mukkeno Amadou Diagne alan ceerno Yaya Dia tawa hay hunde a ɓeydanaani joomum en sowona basal waasi neɗɗo mum waasi jalbi mum kadi nammina kadi ɓe anndana eyi wontana ɗum ñama e janngo e janngo kadi wonto lora joomum ene heɓa ɗum ɗon fof min kam to banngalam gila dawa dawi meeɗa yaadude ɗum hay sahaa gooto neɗɗo ko neɗɗo tan so wuri ko neɗɗo so natti wurde ko o natti wonde neɗɗo hanti ko tengre tan donc tengre sa yiyande Allah mawnin ɗum hay hunde mawninat par ce que wontata ko leydi eyi kadi yimɓe abbittoɓe heen ɓe ko julaagu ko ɓuri heen heewde hannde ko julaagu haa wiye kaari waɗi nanngam walla wii nanngam mbele ma wiye tini joomum no tinaani mum eyi kadi ngenndi han kaagal dal weeɓaani
hande ko wiyete ngendiyankoɓe ko yontaɓe leñol ko ɗum fof hande ko haala woni ɗum wutti muɗum fof walla dañi buuɗi muɗum sappo mbaɗono mimma kamara fof wiya hande ko ngendiyanke walla ko jontaɗo leñol ma wooda ko jaranma a tampana hoore ma tampana leñol ma tampana hay ko wona leñol ma wiya kala fodde nde poɗɗa darade ha wawa yonde wawa fewde daroɗa mbaɗa ɗum janggo ande an tan won ko ganduɗa yalɓuɓan jiggo tamsir noon min gurdino seeɗa kadi min jotodiri min mbaddino kadi gueɗe kewɗe miɗa jeeya e neɗɗo ganduɗomo kadi kettinɗomo e ko liggotono kono noon ƴeew hannde ñalawma hannde yimɓe fof nena kaala jiggo ko ni kono temdere ko haalatamo ko worti jeeɓe ɗo ɓoggeɗo walla ɗo loopirɗo ene famɗi heen ganduɗomo ene famɗi heen ganduɗo ko woni fayida makko e holko woni liggey makko wadde noon min gondi haa nde o arti omo waɗa ɗo jardin ŋaji ɗi ɓuri haalnade ɓuri musde taw ko cadre kono ƴewngel dariɗon mi hokka hen yeru seeɗa tan jafuɗon on sa tracteur uji irak ɗino ngari kono neɗɗo fof wiyata ɗum ko addu nanngam o mi wallina tracteur ala fof e nder heedi fuuta he o jiggo wallani neɗɗo tracteur uji ay kono hannde no famɗi heen dariɗo haali kan haala tracteur uji jeetnoji million e hunde o wima yaade capanɗe jeeɗiɗi ujunere on saabu min miɗo wadda makko ɗo miɗo waɗa less makko tan kanko jiggo miɗo yiɗiramo ɗen gueɗe ha ñalawma hannde somi jooɗima omo woni darogal am ndin jinayi seydi Ly mi salmini moon mi juuri moon jaafoɗon seydi yo Allah yo moƴƴere min beltani Adama Boubacar gonɗo toon e téléphone o bisimilla muɗum eɗen en bismima Gallo Demba Sow o tawri en ga en inchallah bisimilla makko en ƴeew iti woppa guet omo e ɓoggol ceerno iti Jamil kirejo eyi bisimilla ma e toɓɓe ɓerɗe ɗe Jamil ɗon ma ɗum tan ɓerɗe to ɓernde nde ɗumini seeɗa mi ɗon ko waɗi ko gonga ɗaccude ha neɗɗo maya tan après ne haala ko waɗanno ɗum kam vraiment ko ɗum jikkuji yimɓe ɓe kono wona noon foti yarude neɗɗo kala ko waɗi e aduna o foti ko haalede hade makko maayi ɗum ko hunde wonde fayida so ɗaccama ha maayi tan ɓeene kaala to ɓeene kaala ga ɗum no wayno wona yidde ni so tawi ko yidde a haalade neɗɗo o ko woode makko gilo mayani ha aduna fof seedo won tawi mo ngannduɗa e makko a deƴƴi tan après ha o maayi aɗa haala ɗum hay hunde firtaki noon mi salmini on mi juurima on mi salmini kala keɗotoɗo radio ngo wona tellotoɗo hen ɗo mi salmini mi juurima on jaram gañaɗo ko Jamil gañaɗo Jamili seydi Dia yiyannema e irde meɗen hannde e wona oɗon nane emin ketti ɗum noon mi salmini on mi juurima on onon kala e mbaydi kuuɓal onon jaajaɓe tata fof e camaranajo e gueɗaji liiɗi o onon kam hannde nde hirde mi annda noon nde sifori min calmini kaw Amadou Boukari min calminima doole ha waɗi joowe fiji toɓɓere nde garɗon nde toɓɓere wande fayide kadi ko toɓɓere fonde yewtede nde tawno ko toɓɓere kadi
ganduɗa hoorema haaldore e meɗen te kadi ko toɓɓere wuurande ene heewi kam geɗɗiɗɓe fof noon sen ndendinide woni nodditade gendiyanke o walla holko woni gendiyanke e accude kadi neɗɗo mo ponnoɗen nafde gila ene wuuri nafen ɗum naftoroɗen ɗum en kewani wadde ɗum en goppat ha natten yiidemo gonen naftorademo taw en natti wawde nafdemo gonɗen enen ko e naftorademo wadde noon ɓaydi oɗon ndiri hen oɗon kaala walla eɗen ndewi hen eɗen kaala ene gasa hettotoɓe ɓe kam ɓe janta e walloɓe on mbete ɗum ne yaaja yimɓe ɓe mbawa artude ko nafata ɗumen ko nde tawno ɗum ɗo sen ɓeɗi e ko heewi hen kam wona ko nafata en wadde sa yi eɗen kaala ɗum ko wona ko nafata en wadde noon Seydi Dia en mi anda so tawi mi yalti toɓɓere nde so mi yaltinde kadi noon ɗaɓɓama yafuya so tawi kadi haala ka waɗi perguitte on jafnama ɗum noon wadde haade assalamu aleykum min jokka hettade on on jarama a jarama Souleymane to ɓoggol Souleymane an bismilla eyyi joom hiiro radio ji tati ɓenduɗi gaddi oɗol habdude bandiraɓe hen fate hettade noon calminama on juurama e taare wonti hannde kadi kalɗen ko haala gendiyankoɓe en calmini Yaya Dia sen mbimi en jusdima tawi ko enen bandiraɓe meɗen sehilaɓe enen hen hayso ko salamu aleykum hayso salminoyde nen eɗen gaama sona henne ñande henne dañi tagi tongol ndeke sen paamri hono noon tan en gandat hen enen en mbawa ɓamtude sehil ma wawa salminoyde ɗum hen sona mayra walla amanaɗum ganduɗa hen ne heeɓi jayo ƴetta ñalawma hen no mbiya hen oɗo ñalawma hannde a dawani hannde kadi ko mami yaha wonoye jomum mami yaha kadi oɗo ko jayilaɗe mami waɗe kono noon a wawa taggue ñalawma oɗon mbawi waɗidir duuɓi sappo taw en jiiɗiraɗum ndegena o mbawa portodir kadi so ɗum ɓeni eɗen garta hen e konngol Yerodoro Diallo wima hen ne bandiraɓe meɗen fulɓe kalataka ko mettuma kono mbaɗantama ko welɗo ɗum noon yo yimɓeɓe paam ɗon taade wonti ko gendiyankoɓe ɓen ɗon hene kaalete on ɗon henne haali ɗum henne ha gayɓe heddi tawi kadi ko e wiide ne ɗum ɓamto en gendiyankoɓe meɗen taade wonti ene gila mayaɓe ɗum ko hunde sattude to meɗen alay saago ndin needi ko mane heɓe saabi enen en mbawa henne nafde nafowo en enen kewɗen ko lorlude nafowo en enen no gañade so joni wirino joni ni kewɗen ko naftorade jomum nde maayi tawa en mbawa nafde ɗum nde wuuri nde kadi hayde maayi nde kadi en mbawa nafde sabi hen ha sen ƴeewi hay duwanade jomum en jejji tan kono noon goto meɗe fof ne yiɗi mawnude enen ko maw o waɗi en Abbas Diallo hande to miro wi en enen ha hande kadi salminen koye wutteji no Yaya Dia wirni kala meɗen joguiɗo wutte moƴƴo ene wiya ko guirguen kala men joguiɗo wutte moƴƴo hene wiya hen aha oɗo kay ko bawɗo Pulaar kala baɗɗo daarol hene andi tawa noon yimɓe ɓe gondi ko ganduɗa daarowo e jimowo e bindowo tawi koto banggue gandal hen andi hene koye jeegoɓal jeeya kay gadanan jeeya kay ɗiɗoɓal jeeya kay tataɓal jeeya kay nayoɓal jeeya kay joyoɓal jeeya koye jeegoɓal ndeke noon en gandi hen ɗum hene wona ɗum enne ko jiiɗiɗen heddi noon taade wonti hen neɗɗo ko nafowo walla eɗen gandi oɗo ko nafowo kaalen en no mbiruɗen joni ni kaalen ɗum hene guila no wuuri gandinen ɗum guila no wuuri siftoren ɗum kadi guila no wuuri enen kewan siftorade e siftorde jomum hen hayso ko ala ɗon koma tawe tan nde kaalen ndeke noon en mbaɗen hen kone waɗaɓe kuukari ni mbaɗen hen kone jogiiɓe ƴoyre guiton ni ɗum noon taade ko ƴoyre guiton ko ɗaccata kadi ko ha jomum maayi henen ni mbiyeɗen en mawnen ɗum ndeke Allah mawrini henne henne guila jomum maayani yen gandu ken tardude way kono njuulu ni tawɗen ko Allah e nelaɗo mum eto an hene Allah e malikaji mum juule nelaɗo heddi ko enen eɗen ñemti ɗum noon kedduɗen e ñentinoɓe kono en jeeya kay juulaɓe en calminama on juurama moƴƴoro Allah e moɗon en jarloɗo jahko jemal jarama Souleymane Ganda ceerno Aboubacry konngol haɗa artu toon noon firtinde heɗotoɓen to téléphone aji 01 78 90 06 tawi ɓe ñoƴƴi tongol jeeyi maɓe mbajeede yeewtande on to ɓange Facebook kadi so tawi ɓe notti page hiram maɓe natta e yeewtande ceerno Amadou wadde konngol artirte eyi kamɓe kala ɓe jarama gañaɗo jarama no feewi hono Souleymane Ame en jettimo no feewi kadi ne haala makko mbaɗka fayida
musidɗo meɗen gadiɗo nadde o kadi en jetti ɗum kadi no feewi e yiyande